page 108 et 109 ka tafsir al-Qur'an de sura 5. Allah dali ya ayyuhal ladina kono be amanu gumdimbe idha qumtum so immanika ila salati fade juldande fawsilu lote wujuhakum geece monden wa aydiyakum e juude monden ila al-marafiq haka cubbuli wamsahu maskum bi ru'usikum ko e monden wa arjulakum loton koyde monden ila al-ka'bayn haka kolbule ko dum woni sallige wa in kuntum sallati ke junubayn do wonde janaba fatahharu labbino e tawsabu lotagol longal wa in kuntum sallati ke non marda ko nawnu be on wata memude ndiyam aw ala safari maydon e hore lawol on heba ndiyam aw jaa ma ari ahadun goddo minkum e modo min al-gha'it o yuri ka hurgo wal awla mastumun nisaa ma mum o memi sonnabe hara ko memande baldi falam tajidu tay on hebali ma ndiyam fatayammamu haraita me sa'idan e leydi tayyiban labundi famsahu maskum bi wujuhikum geece monden wa aydikum e juude monden minhu imorde leydi ndi ma yuridu Allah on falaka liyaj'ala alaykum de wadata do mon min harajin imorde bittire wo walakin skoni yuridu ko fala li tahhirakum ko fiyo labbin on wali yutimma fiyo timmin ni'matahu nema makko alaykum e do mon la'allakum hina gazono tashkuruna yatta nemaji makko ni wadhkuru jante ande to ni'matallahi nemaji alladhi alaykum e do modon wa mithaqa wa hadi makko alladhi wathaqa kumbe ndo ahdi e modon ide qultum tumande wino don sami'na minnani wa ta'ana min doftike wattaqullahu lon alla inna allaha no alla alimun ko andudo be dati suduri gundoji berre ya ayyuhalladhina kono yabe amanu gomdimbe kunu wone gawamina nyibirbe darorbe lillahi fi Allah shuhada asedi totobe bil qistano nundiri wala yajrimannakum wata faw'un wata pus'un shana'ano gawmin jamfaaji yimbe ala alla ta'dilu edo nde o ronkata nundude do nde on nundata on fewata idilu nunde huwa aqrabu kunun gongol ko dum burata on battinde littago akulol Allah wattaqullahu lon Allah inna Allah khabirun ko humpitido bima ta'maluna kun ngollude kum wa'adallahu Allah on foti alladheena ben amanu gumdimbe wa amilu salati bi kulli golleli moji o foti be lamno wadan maghfiratun ya fa ya wajrun in joddi azimun mawnude alladheena ben non kafaru yeddube wa kadzabu bi finni bi ayatina ayaji amen den ulaika ben don ashabul jahim yimbe yite jahim ben ya ayyuhalladheena kono be amanu gumdimbe udhkuru jante ande to ni'matallahi nema jalla alaykum di wadidin e domon ida hamma tumande hemmirno doninde ebbuno gawmon yimbe go an yabsutunde be fontata ilaykum faade modon aydem juude mabbe len be piya on be tappa on fakkan ko Allah usuri ko doni o heedi aydem juude mabbe ankum gaay modon be ron kiyon hewtude wattaqullahu li Allah wa ala Allah ko faade ka Allah falyatawakkalul mu'minuna ko gomni be hani holorde wala gada akhadha Allah gomdi Allah on nangi mi taaga hadi bani Israila bi annabiya go be bani Israil wa ba'athna min imni minhum mabbe 12 naqiban horebe sappo dido mawbe guri horebe mako baabe sappo dido wa qala Allah dali inni min ma'akum do wonde modon la ina gamtum salatu wallahi so nyimbe julde den on juli wataytum zakata itti zakka jawle monde wa amantum gomdini bi rusulina laabe ambe fo wa azzaztumuhum on tiddinibe wa agaratumullah on nyawli Allah qardan nyamanda sana labande Allah dali law kaffiranna wallahi mi hobbita mi tankum modon sayyi'atikum bakkatuji mondi wala udkhilannakum wallahi minadai on jannatin aljannaji tajri tawdinu ila min tata sengole mudum ala naru candi fama kafara kala yeddudo ba'da dhalika ba'udun minkum modon faqad dalla raygum di umajji sawa as-sabil ila al-futundir gongol fabima naqadim ko sabo firtugol mabbe mi taagom ahadiji mabbe ni la'annahum menen kadimin hudidibe ja'alna me wadi guluban berde mabbe ngasiatan yorude yuharrifuna al-kalima be waydita kongol allangol dalul allangol amma wadi gaay place maggol wana sube ejjiti hazzan gebal mimma dhukiru be imma ko be wajora kundum wala tazalu asirata tataliu ya yallito ala kha'inatin edo jamfaaji minhum immorde mabbe illa qalilan sona sayda be minhum immorde mabbe fa'fu anhum urno gaay mabbe wasfa ya fada be tebtoda inna